ko bandiraɓe men sehlaɓe men yaadiɓe men yiɓɓe men gila hankita hande arani noddirteɓe yontaɓe leñol fulɓe hono ɓe mbi taweteɓe e kala leydi e Afrique ha to Europe ha to Amérique walla mbiyen dunde baba adama nde fof ɓen so mbadde diɗɗal jaalal ngal jam jaleɗe beldal lekol finde gandumi ko hani waɗi holɓe goni ɓen horejo ko Isa Amadou Boubou Diallo cukko mum ko Maymouna Djiby Ba noddirteɗo jatigue ɗanniɓe holaɗo kuuɓalo ko Hamidou Bokoum moftowo ngalu o ko Boubou Njim ha joni gasani dembo dadal jokken gati fulɓe gati kalo di pular on ɓe jiɗal jalal ko ɓe mbiyanno ko ngasa ngas yeeso e yeeso bandiraɓe ko weltare mere Allah resi en reeni en sellini en ha en mbawi tawede oɗo ñalawma keritiɗo e tarih men walla e dartol meɗen cokko maɓɓe noon ko Moussa Yero jettaɗo Dia kalfinaɗo konngol o Birgi Banare yetta ko Ba cukko mum o Mamou Arɗo yetta ko So bandiraɓe sehlaɓe ko weltare mawde waɗi ɗo hande ɗiɗɗal jalal on jarama gatiɗi gari gonga ha Demba Dalal